Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV on calminama on juuram en garti gongol e émission meɗen fait divers mo gowɗen waddi kala yontere ko adi foof enen jetta onon yeɓoɓe Pindi TV kala waɗoɓe aimé commenté hani e partagé émission moɗon fait divers waɗoɓe commenté illide en kewte en mbawa limde ɓeɗo goppen ɓeega kono onon kal min kollit moɗon weltara men no fewi e moɗon oɗon ñaagui aussi ndo jokkoton golle ɓeydo ɗon waddi suivre les programmes de Pindi TV foof on jarama émission meɗen hande fait divers puɗɗirtoɗen le cas de Mama Rokhaya Dieye suku debbo mo hiɓere yane muɗum toyde Médina ha hande oɗo saaha ɓerɗe ɗo e capital o foof ndeysano welade saabu jaltugol aduna oɗo no suku debbo cukalel toskel jartegel tan duuɓi 17 o hunde nde yaari noon ko kanko galle mabɓe ko daara alquran woni toon presque sukaɓe leegal ngal foof ko ɗon garata janggude kono hiɓere nde ko hiɓere naywude ndeysan oɗo o yeehi ha hiɓere nde natti wawde hattande ko fowi ko e dow muɗum yeehi ha tokkosan yoni sukaɓe juuli tokkosan hankkadi ɗo ɗe puɗɗima sarade ko ɗon e mbaɗi libéré sukaɓe yo jaa koor kanko rendini defti gonnoɗe ɗon foof nanni e sac makko o wakkima omon daara dogde omo danda sukaɓe ndeysan ko ɗon ko ummi dow e hiɓere nde yane dow makko kanko Mama Rokhaya o waasi ɗonete fittandu makko enen duwno koreji makko kala e oɗon fannu aussi enen mbaɗa interpellé autorité ji ɗi nde jurnirto fannu oɗon en saabu ɗoyete Dakar e banlieue muɗum en teske so yeehi ha ndungu ngu ari kuɓeji kewɗe ene keewi yande ɗeɗon kiɓeje noon ko wasde ɗumen peut être wadde respecté norme de construction et tout eɗe jeehi dal ha hankkadi gurnam mabɓe kamɓe ɗeɗon kiɓeji ko eɗe natti wadde sollude no fewi laamu ngu ne ñaaga nde ummoto e oɗon fonno saabu ene hulɓini no fewi fait divers meɗen goɗɗo ko ɗoyte Dakar ha joni to Grand Yoff suku gorko goto jeeyowo portable uji kanko wonduno e cukalel dewel janguel duuɓi 16 kanko oɗon suku gorko o ƴettata cukalel dewel mo duuɓi 16 mo copine makko omo yaaha omo waɗa ɗum présenté worɓe woɓɓe omo totta ɗumen ene leldo cukalel dewel ngel omo yooɓe 50 000 francs ujunaji sappo ngol ɗo lawol noon cukalel dewel ngel o waddi ɗum koye tubako goto gonɗo ɗo e Sénégal saaha kala so tubako leldima cukalel dewel ngel tottamba ujunaji nawgas yeeki noon ha cukalel dewel ngel sukaɓe mo yadata mo jiide école paami hunde nde eɓe kalde cukalel dewel ngel yo ngel salo ngel wi suusa suku gorko peut être on won photoje makko mo jogui haade wadde ɗum publié caggal muɗum sehilaɓe makko ɓe jeehi kalani yaye makko no kalani nde yummiraɗo ne ɓubtinani haala ka nden tan yeehi e policier police ɗonete Grand Yoff porti plainte ngam waddi cueillir suku gorko noon policier ji ko hen goto e mabɓe debbo ƴetti noddi suku gorko o jeeyowo téléphone aji jeeyannoɗo cukalel dewel ngel enen mbawi wiide noone suku debbo o rokkimo rendez vous woni policier o hokkimo rendez vous yeɓe kawru quelque part ɓe mbadda keɓe mbaddata kañum e hoore mum ma yoɓmo haalis mataw o sikka ko noon tan weeɓiri o yeehi e rendez vous o taw noon ko policier ji mbaɗnombo piégé ɓen jagguimo caggal muɗum o waɗi coopéré o jaaɓi ko kanko waɗanno ɗeɗonete golle o wiyama aussi yo waɗ feere o walla ɓeɗon policier ne jagguiri tubako oɗo saaha kanko suku gorko oɗon jeeyannoɗo téléphone aji e tubako kamɓe ɗiɗi foof eɓene juuɗi laamu fait divers men oɗo tataɓa ko vol et recette cukalel gorel baɗannogel classe terminal kañum wujji monturaji jeeɗiɗi bamum en wonde bouton ngaji machette taw goto hen foof jarata ko 500 000 francs no wujjinode ɗum ɗon haaliss o ala ko waɗanno ɗum so wona sodde drogue no wujjinode oɗo ji o yeehi koye bijoutier goto gonɗo Sandaga o waɗi on wantere haaliss o le tout à 900 000 francs te ganda ko foof soko rendinanom ko plus de 40 000 francs won montraji e bouton ji mo wujji ɗi no nawnode e bijoutier wone on wi kanko cukalel gorel ngel no addunode o wi ɗum yum makko koko sanki ko kanko roni ɗeɗon gueɗe e yum makko joni ko garɗo yeyde ɗum no yeytunode o itti her montre goto o hokki ɗum sehel makko keddiɗo no or mbatta ɗum ni tan o tayni gam wottude ɗum gueɗe goɗɗe mais no andanode no cukalel gorel ngel jagganode ha wi koye makko yeeyo
no jagganode sah kanko suku gorko bijoutier gonɗo Sandaga procureur holliri wonde ko jarat 40 millions so yeeyam ɗum 900 000 francs foti andude wonko ɓalwi hen te hasko suku gorko ronino e jibinaɓe muɗum sen ara wona kañum tan aranoma ardane jibinaɗo mum gorko walla mawnu walla kam goto jeeyade e famille muɗum oɗo saaha kanko suku gorko bijoutier o jaggama o fawama hitande mo gandanɗa hoorema o lelto ɗum ko kaso hitande timmude avocat makko noon ñaaguima de procureur Oussam Tambo saabu kanko bijoutier o joom suudu makko ko hepti balɗi nayyi hande joom suudu makko ene hepti ene ñaago nde 1 an o ustate watte ko ɓurɗum famɗude fait divers oɗo mo battinteɗen o jaaten koto Mbour suku gorko goto omo gardanno galle debbo goto libanais gonno toon e Mbour balbalɗe julde taski ko noon patron makko ummi noon toon e Mbour ari ɗo e Dakar wadde réglude wona gueɗe no patron o ummi noon e Mbour ari ga e Dakar kanko gardien o ƴetti onen joguino ɗon jawdi laadu mawdi o ƴetti jawdi ndi o yeeyi ɗum 100 et quelques mille francs no yeeynode o humtiri haajuji makko suku debbo woni patron makko en woni gayte Dakar o noddi ɗum téléphone wiidi ɗum ko baɗaɗo kidnappé woɗɓe ɓe kidnappé ko ɗon e gallo tawim gujji gueɗe kewɗe gallo kañum ƴettimo beddima e ladde wotere e nder Louga taw noon ko haalanno ko foof ala hen ko woodi ko kanko ƴetti jawdi ndi o yeeyi o waɗi fabriqué aussi ko baɗaɗo kidnappé taw haydara o waɗaka joni patron o no noddinoɗo ɗum nde wi o bone nder ladde Louga nde o ala ko artiri patron o neldima haalis pour no artiri toonete Mbour caggal muɗum no losko udditano nde téléphone makko waɗa suuki pour en ƴeewe holɓen noddimbo e localisation no noddanno nde patron makko holtono wonno tawa o wona an Louga koye nder Mbour o wonno caggal muɗum no policier ji kuɓinimo nde kanko vigile o holliri wonde ko kanko ƴetti jawdi ndi o yeeyi ko cohlunoɗo haalis urgentement ɗum taki mbo wadde noon hay goto waɗanimo kidnappé oɗo saaha o bone juuɗe lam kanko vigile o bandiraɓe sehilaɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo min gaddannomon fait divers meɗen yontere ndeɗo dokka mon rendez-vous yontere fande d'ici là portez-vous bien merci.